Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge meɗen. En calminii denndaangal banndiraaɓe ɓe fof, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. E denndaangal pelle meɗen WhatsApp haa to daande meɗen jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama onon ne kadi ne ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Sikki alaa, oɗo sahaa so heedi haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. E moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Moni kala ko dimo e miijo muɗum. E toɓɓere men ngaanumma hannde walla jolngo miijooji meɗen hannde ko ni sifori, ko suka gorko gooto. E so tawi en njiɗi mbiyen ko ɗanniyanke, en cuɓiima waasde haalde leydi ndi o woni ndi, e leydi ndi o jeyaa, e wuro ngo jeyaa ngo, en cuɓiima waasde haalde ɗum. Ko ɗanniyanke, o yonti naatde hoɗande, e o noddi jinnaaɓe makko, o wi omo yiɗi naatde, o wi omo yiɗi wattaneede dewgal. Ɓii kaaw makko noon nanni e wuro he, omo yiɗi ɗum. Omo yiɗiri ɗum Allah e nelaaɗo mum, omo yiɗiri ɗum dewgal. Ewa, jinnaaɓe ɓe njettinoyi haala ka to jinnaaɓe ɓe e to suka debbo o, kanko mo haalda e suka debbo o sahaa fof. E to rewanoo fof kam, rewa haa kumal humaama. Kumal humaama, baaji kaɓɓaama haa heddi. Duwawuuji nduwaama, goro ƴakkaama. Sikki alaa, kanko noon o woni ko ladde, kanko suka gorko o, o wi so sahaa yontii fof ma o artoy o resa. E nder yolnde he no Allah waɗata, ma taw debbo o, e woodi ko heɓtii mo, kono feeñaani. Kanko gorko o, o wayniima toon, o arti ko omo resa. Ɓe nanngi ñalngu, e debbo addaama, hurtinaama, waɗaama e suudu. Jamma ari, kanko gorko o, o ari, o tawi toon debbo o. O salmondiri e debbo o, o haalde mum ko haaldanno e mum fof. Debbo o wii mo noon, e njaafoɗaa noon, won ko tawɗaa, mi yiɗaa suuɗde ma ɗum, janngo e jam ana waawi addonoya en caɗeele. Ɗo ɗo ngonmi ɗo, ko mi cowiiɗo, te mboɗo yaara e lewru. Ko mi cowiiɗo, mboɗo yaara e lewru. Alaa ko njiɗmi noon so wonaa cuuraami e nder heen. Ne gasa hay gooto tinaani, hay jinnaaɓe am ene gasa taw kanum en e koye mumen tinaani, wonde won ko ngonmi, sabu ko jooni tan puɗɗiimi. Kanko suka gorko o, o deƴƴi, o turi hoore haa juuti. O wi, "Alaa caɗeele, ɓaade kay a wakkiliima tan haalande mi ɗum, a suuɗaani mi. E min nene so Allah jaɓi, inchallahu ma mi suure e nder ngoon yeeso. Inchallahu, cuurondiren enen ɗiɗo fof tan." E ɗo suka gorko o, o waasi yettaade suka debbo o. Ɓe ngondi. Damba haa dambita, ko waɗeteno fof waɗa. Ewa, kanko suka gorko o, o ruttiima to ɗannino to. Ko woni ɗon ko fof kam, o yettaaki debbo o. E reedu ndu noon ko caggal kumal ndu heɓa. Firti kam ko dewgal ngal baasi fof alaa heen, saka noon kadi o wondaani e debbo o, sinno wondino e debbo o, ɗoon sariya ene waawi bonnude dewgal ngal, kono kanko o yettaaki debbo o. Ewa, ndeen debbo o hankadi ne yalti, yaltidi e reedu, kaari dambitiima e reedu, dambitidiima e reedu. E no Allah waɗata haa debbo o jibini, dañi ɓiɗɗo debbo. E ndeen dañi ɓiɗɗo debbo innaama. Kanko suka gorko o neldi ko innira innaama. Suka gorko o woni toon duuɓi, o arti. Ɓinngel ngel hankadi taw fuɗɗiima mawnude. E ɓinngel ngel so fayi e makko, kanko suka gorko o tan, o wayno ɓawlinoowo yeeso ni, kadi ɓinngel ngel o jaɓata ni hay yettoo mo. E debbo o noon ene ndaara ɗum, kono ene deƴƴi tan. No Allah waɗata hankadi duuɓi ne njaha, haa o dañci sukaaɓe woɗɓe caggal ngel ɗoon cukalel. O dañcide suka gorko o, sukaaɓe woɗɓe caggal ngel ɗoon cukalel. Watti kanko suka o, hankadi ne sukaaɓe ɓe, ɓe nan njanngoyi école, ɓe mawni. Kanko suka gorko o, so tawi o arte galle he tan, sukaaɓe ɓe so ndiiri njaɓɓi momo, no jaɓɓorto sukaaɓe woɗɓe ɓe ni, o jaɓɓortaako suka gadano afo o. Suka debbo afo, debbo o ena ndaara ɗum. Cukalel ngel hankadi ne fuɗɗiima wattude haqqille, yii kanko no waye muɗum ni, sahaa fof wiye yummiraaɗo o, "Min baaba, baaba wondi tan ko yiɗa kam." Yummiraaɗo wiya, "Alaa, bamma ko noon tan wayi." No Allah waɗata haa suka o naati école, janngi, mawni, Allah walli ɗum. E so tawi en njiɗi mbiyen kanko baabiraaɗo o, o natti ɗannaade, o arti, o jooɗtiima hankadi ne. Kono noon, sukaaɓe ɓe so paye makko tan, e no jaɓɓorto woɗɓe ɓe ni, o jaɓɓortaako on ɗon suka debbo, o jaɓɓortaako ɗum noon. E mbate koko wona ɓiyi ko, ko waɗi ɗum e haqqille makko, en ngannda. Walla so tawi fittaandu makko ndu sali ɗum tan, en ngannda. Ɗum ko kanko anndi. So rewa refta fof, sukaaɓe ɓe, Allah waɗi ɓe mawni, kanko suka debbo o, omo jannganno école, haa o mawni, haa o ɗanniima. O yehi wuro teeru janngoyde, haa Allah walli ni, kanko suka debbo o, o dañi place baɗɗo fayida. O, Allah udditiimo, o dañi. O watti hay so o neldi baabiraaɗo o tan, baabiraaɗo o, haalis o wayano yiɗa ɗum ni, walla itta hokka woɗɓe. So o noddi baabiraaɗo o téléphone, sene haalda e makko, no haaldirta e makko ni, kanko hoore makko, o faami e hoore makko baabiraaɗo o wondi tan ko yiɗa mo. O wi yummiraaɗo o noon, kanko omo ronki faamde oɗo baabiraaɗo ko no waye makko ni. Holko saabi tan ene waya e makko ni? Yiɗa mo, ene yiɗi sukaaɓe woɗɓe ɓe fof, no waɗanta ɗumen ni, no waɗata ɗumen ni. Kanko waɗata mo noon, kadi waɗanta mo noon. Kadi kanko hoore makko kadi so itti o waɗani baabiraaɗo o, baabiraaɗo o e wasa jaggude hokka woɗɓe en. Kanko omo ronki faamde ɗum. Hay so ko wutte seekani mo, wutte o omo wasa ɓornaade ɗum o hokka woɗɓe. O namdi yummiraaɗo o noon yo tinno so tawi won sababu ko saabi ha baabiraaɗo o ene waɗa mo ni. Yummiraaɗo yo tinno so tawi ne anndi ko saabi ɗum, yo haalan mo. Ɗo yummiraaɗo o ko yummiraaɗo o jogii nganumma. Yummiraaɗo o wi mbate kanum haalnado oɗo suka wonde oɗo baabiraaɗo wona kanum jibini ɗum. Walla ala deƴƴiran noon tan woppira noon. Te ɓiɗɗo o hankadi ne hammini yummiraaɗo o, wi tan yummiraaɗo o hankadi ne kanum hoore muɗum hankadi ne, oɗo baabiraaɗo hankadi ne kanko omo faayi ɗum. E so reenaaki ni kanko ɓiɗɗo o e hoore makko, o yaltat galle o tan o yaha o ƴeewoya nokku makko goɗɗo o hoɗoya toon, walla o yaha o faya nokku goɗɗo o wasa artude. Tawi yummiraaɗo o haalnani mo. Jooni noon banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, e yummiraaɗo o ene namdi banndiraaɓe mbata o fellita tan o haalana oɗo suka debbo, o wiya ɗum oɗo wona bamma walla ala, walla holno o waɗata. Mbate oɗo baabiraaɗo no o waɗata ngel ɗo cukalel ni, ɓaade o jaɓino eɓe cuurondira, mbate omo foti waɗde noon walla o fotaani waɗde noon. Mbate oɗo yummiraaɗo kumanaaɗo fergiti caggal nde humana, gorko o ari o haalani ɗum, mbate ko noon o fonno waɗde walla ala, o deƴƴatno tan ɓe ngonda. E so yiɗi taw hay wonko bonnata taw ɓe kontinira hono noon. E banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, so tawi wonko weñe haala he, wona ɗum wonno sago meɗen, so tawi wonko feewi en kota Allah to. Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal o rewana en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke njaafoɗon, on njaaraama, yo Allah won ballo.